Assalamu aleykum. On jaaraama koy musidɓe tedduɓe. Aray ko min Jallo Mamadou Muhtar, Jallo Mbappa Jaame, mi ara ɗo mi hiwro on, on fof gooto be innde mum e yettoode mum. Mi lanndo so tawi on fof mon hiɗon e jam. Yo Allah waɗu hara fof no e jam. Amin ya Rabbi. Hannde kadi le 11 janvier 2026, haray en artii ɗo wondude e yurmeende moolanaande e ko ɓe kidnapi Neene Usu. E ko Neene Usu woni ko jogii micro on ɗo. E ko ɓe wari o paykum men ɗo Sonfoniya. E ko ɓe wari kadi o miññiraawo o sonnaajo ɗo kadi ɓe wari ɗum e o jemma feƴƴuɗo ɗo. Haray tigi tigi on en heɓi satteende. E o manipulation mo Usmaani Gaawal faalaa waɗde ɗo, sabandema Usmaani Gaawal no anndi ko kanko woni neene e baaba fii nanngoygol Neene Usu. Kanko Usmaani Gaawal, ko kanko woni neene e baaba fii nanngoygol Neene Usu. Ko kanko e kopenɓe makko ɓen, Lamarana Gonngoore en, waaɓe no ɓe wa'i. Ko kamɓe ɗo woni e kidnapde yimɓe ɓen, kamɓe ɗo woni e yahude kadi ka aksuwal ɓe nanngoya yimɓe ɓen. E yii kambaaji ko ɓe woni e waɗde kon kadi. Suka maɓɓe on, kanko Lamarana Gonngoore, kambaaji ko woni e waɗde kon. Ko woni e kambande yimɓe kon. Kanko mono suusi reedu yo yaw tawa mo ton, mono suusi reedu yo yaw tawa mo ton. Cela veut dire mono suusi reedu yehi tawi mo ton. Si Allahu Laamiiɗo jaɓi o ittay woɓɓe ko yaa kidnapa on tigi. O nelay woɓɓe ko yaa kidnapa on tigi. Ko ɗum ɗo woni si mo suusi, on tigi no suusi reedu, yaa ɗo waawi no naasta e mo waawi piirude ɗon e goɗɗo fayda o gañoo mo. Ɗum no fanɗi mo o gañotoo e piiro. Kono wayde haray mo jogii woɓɓe ko yaata kidnapa on tigi naɓa lettoya mo. Ko ɗum ɗo woni hoolaare makko nden. Kono ko woni yeeso kon ittay kumpa si Allahu Laamiiɗo jaɓi. Wano kanko Lamarana Gonngoore suka mo tawata hari jamaa on fof no watti hakkille mum, no yiɗi ɗum, no yurmini ɗum muraadu moolanaandu. Hay so tawi hari awa no woodi ko o faalaa o heɓaali, kono imo haanunoo anndude ndimu soodotaako. Ndimu. Goɗɗo waawataa soodude ndimu watta e mum. Imo waawi noon soodude goɗɗum ngo watta e makko, kono ndimu goɗɗo waawataa soodude ɗum watta e mum. Si on tigi ñeeñini haa ndimu mum ngun boni, haray o borraama. Bonnugol ndimu ko bonnugol confiance, hoolaare. Mo bonni hoolaare, haray o bonni ndimu makko ngu. Mo bonni giggol hakkunde makko e yimɓe makko ɓen, haray o bonni, imo ɗuyti ndimu makko ngu. Kono alaa ko bonnata ndimu ka aduna ɗo ɓuri bonnugol hoolaare. Musidɓe tedduɓe, hannde ko ñande 11 lewru janvier 2026. Jallo Mamadou Moutar, Jallo Mbappa Jaame. Fewndo ɗo nii nii, Barça e Madrid kadi no juude. Miɗa anndi yimɓe ɓen ɗuuɗataa arde ɗo ndaara live on. Kono non, e ko fewndo ɗo min on mi hetindi, way fewndo ɗo ɓe waɗi mi-temps. Ɓe waɗi Barça no jogii deux buts, Madrid kañum kadi no itti ɗin deux buts ji ɗi Barça waɗi ɓe ɗon. Haray fewndo ɗo match on ko l'égalité, 2-2. Barça Madrid on. Ka final Super Cup ko wona joué de ko Riyad, Arabie Saoudite. Haray neene gootooɓe an, onon sonnaaɓe ɓen fop, meɗen hiwro on, meɗen salmina on, meɗen lanndo on, yon ɓeydu wakkilaade, immoɗon, daroɗon, dankarannoɗon. Fii ko ko woni feƴƴude ka me'en, en anndi jooni wonaa worɓe ɓen tun wonaa e kidnapeede. Sonnaaɓe ɓen kadi fuɗɗaama kidnapeede. O mo ɓe wowli no waraa ɗo, o ɗo kañum kadi ko kidnapaaɗo naɓaa waraa, parce que ko ɗaynaaɗo, ko jaaja makko ɗo ɗaynaa, yo accu o yaltida e oya, oya yaltida e makko, o yehi ɓe waroyi mo. En heɗike ko kaawira makko on yewti kon. Kaawira makko wi'i ko arɗo lanndi fii yo ɓe yaadu on tigi, ko on ɗon tigi woni ko ƴetti telefon on naɓi ka laptaane jonnoyi ɓe. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma aghfir lahum, Allahumma aghfir laha. Ɓe fow maɓɓe kamɓe ardaniiɓe en ɓen, yo Allah hinno ɓe, yaafo ɓe, yaafata ɓe, yaafa ɓe. Haray tigi tigi on, en wi'ay Lagine Konakiri hewtii nokku goo. Mi nana yimɓe no wowla kadi mirmir, wondema Mamadi Dumbuya sella, Mamadi Dumbuya no nawni. Donc haray ɗum hiɗen haani rentaade e yewtugol fii ɗum ko ɗuuɗi. Ko torotoɗen Allah on ko yo Allah waɗan en goonga, hara o sella. O waɗana mo, waɗa kadi sabu nden nawnaare nde wi'a o sella ɗon, hara nden ɗo wona e sabu makko kadi. Kala non kala arɗo, kala kadi aroowo lontoo mo, kanko Mamadi Dumbuya, yo Allah waɗu hara on tigi o ɓooyaali argol o lontoo mo, kanko Mamadi Dumbuya. Haray ko ɗum torotoɗen Allah on, fattoɗen mo sabandema. Si Mamadi Dumbuya hannde reklamaama wondema wi'aama, hollitaama wondema o woodaaka, yimɓe ɓen heɓay ɓuttu. Sabandema aroyoowo on o waawataa waɗde boneeji sifa ɗi Mamadi Dumbuya woni waɗde ɗin. O suusataa. Sabandema haray o anndi ko toraa Allah kon fii yo Allah ittan en Mamadi Dumbuya jaabike. Yo Allah jaabinan en toraareeji ɗi wonɗen e toraaɗi, yo Allah ittan en Mamadi Dumbuya e clanɓe makko ɓen. Amin ya Rabbi. Yo Allah ukkindir ɓe ton, ɓe heɓa ton ka ɓe rewda hakkundeeji maɓɓe ton haa ɓe pottina Mamadi Dumbuya e façonji ɗin ɗi fof majji. Ko toriɗen Allah on no ittiranta e Mamadi Dumbuya, yo o ittu mo e hoore men. Mamadi Dumbuya waɗi dugulayaagal ngal hay e gooto neɗɗo wi'eteeɗo ko neɗɗo diplomatie waɗaali. Neɗɗo wi'eteeɗo ko laamiiɗo leydi, ko waɗaali dugulayaagal ngal Mamadi Dumbuya waɗi ngal. Mamadi Dumbuya ara wondira kaamil, ƴettana en ahadi, o fena. O fenana en. Enen Guinéen ɓen fof, o faamintina mo waawi en ɗaynude en fof. O faamintina mo waawi en ɗaynude enen fof. Min ko mi nata ɗum ɗon ko fenaande. Himo waawi ɗaynude en enen e sikki makko, kono o waawataa ɗaynude Allahu taguɗo mo. Musidɓe neene gootooɓe, hannde le 11 janvier 2026, ko ko woni feƴƴude ka men fewndo ɗo. Dawi yahay, dawaali yahay, sittande dawi kisa. Enen wonuɓe, enen wakkiliiɓe, wonuɓe wi'ude ɓe wondema si en heɓaali mbuuɗi, en waawataa dartaade ɓee ɗoo. Si en kontinii ɗon, ɓe lannay en hara en heɓaali mbuuɗi. Sabandema jogiiɓe jawle ɓen, kamɓe hiɓe sikkude ko ƴoyre maɓɓe ɓe waɗata hara ɓe danda mbuuɗi maɓɓe ɗin, annda ɓe faamaali. Woɓɓe e maɓɓe no maanditi Seeku Tuure. Seeku Tuure kanko nde o arnoo ko fulɓe ɓen fof, hari ko joɓori jogaade mbuuɗi e nder Lagine ko fulɓe ɓen e jaakankeeɓe ɓen. Jaakankeeɓe ɓen haa ka won ɗo ɓe immitaaki taw nde e immitande, parce que ɓe suusaali hay wi'ude ko ɓe jaakankeeɓe. Kala heɓuɗo mbuuɗi ko jammitotoo ko maninkaajo. Jaakankeejo si heɓi mbuuɗi ko jammitotoo ko maninkaajo. O suusataa wi'ude kanko ko o jaakankeejo. O suusataa, ko gooto pette e jaakankeeɓe ɓen fof jogii mbuuɗi, taa no suusi wi'ude kañum ko jaakanke. El Hadj Mohamed Silla Patrona. Kanko tun. Hertiiɓe ɓen fof ko suusataa déclarde. Ko ɗum ɗon le kadi waɗi haa ɓe nangi Fonike Mange miñan makko. E musidɓe neene gootooɓe, Lagine Konakiri ko goonga woni ɓe faalaaka yo wowle. Leydi entier, leydi ndin ndi fof mayri, leydi ndin no diidori non, tata hara leydi ndin, wi'eteeɓe ɓen ɓee ɗoo ko almaamiiɓe e ɓe jammuɗon saykuuɓe, e ɓe jammuɗon waliyaaɓe. Jonnaaɓe posteji, jogii posteji ɗin, tawa hara ɗin posteji ɗon hino waawi suusinde ɓe, ɓe wowla ko ɓe faalaa, Kono wowlugol maɓɓe ko ɓe faalaa kon fof ko fii bambangol laamiiɓe. Wonaa bambangol faalaaɓe laamaade, maa ɗum ɓe bambana yimɓe maɓɓe ɓe, maa ɗum ɓe bambana laamaaɓe. Ɓe wattaa ɗum, ɓe waɗaali ɗum. Ko ɗum waɗi si mi inni, sifa ɓen almaamiiɓe fof, almaamiiɓe jaasuɓe, almaamiiɓe naafiqiiɓe, ɓe suusataa wowlude goonga, ɓen ɗon on fof maɓɓe ko duwaaɓe looteede haa ɓe laaɓa. Ɓe yirganee haa ɓalli ɗi laaɓa pos, ɓe wujee ñamako. Ɓe mowliree ñamako haa ɓalli ɗin fof mum wonta ñamako. Ɓe accee e naange, ɓe wona ka naange ɗon. Ko ɗum ɓen ɗon ɓe hanndi. Mi yi'ii oɗo Mamma Saliou Camara. Général Saliou Camara wo ko kanko woni imaamu mosquée Faysal on. Général Saliou Camara, disant c'est un imam. Avec le capitaine Badrou Ba. Kañum ma e commandant Mamoudou Kolon. Ɓeeɗo kañum ma e caporal Oustaz Ibrahima Ba. Mi yi'ii ɓeeɗo no dogana Mamadi Doumbouya e nga'al, no waɗana mo ziyaraaji. Mi sikki o yi'ii ziyaraaji maɓɓe ɗin, ziyaraaji maɓɓe faasiqiiɓe ɓen, ziyaraaji maɓɓe kamɓe naafiqiiɓe ɓen. Mi sikki o yi'ii ziyaraaji maɓɓe ɗin fof fewndo hiɗi dari. Fewndo ɓe alaa waɗde ziyara. Parce que ziyaraaji maɓɓe ɗin ko fii toranagol no Mamadi Doumbouya yo maintenu e hoore men. On heɓii sago mon on. Ɓe rusay on e ɗee balɗe ɗo. Mamadi Doumbouya e clan mum on, si ɓe hendike on e ngal, onon ɓe wuylu waylaaɓe ɓe mi konti ɗo inɗe mum ɗo. Si ɓe hendike on e ngal, ɓe rusay pa'e mon ɗen, Badru kañum mara problème, parce que kanko accita waare. Kono kañum ma e Mamoudou Kolon Bari. Ɓeeɗo ɓe alaa problème, parce que kamɓe ɓe accita pa'e ko ɓeya rusa. Kono an Mamma Saliou, an Général Mamma Saliou Camara, kañum ma e caporal Oustaz Ibrahima Ba, onon ɗo wayri hiɗon acciti ba'e, ɓe rusay ba'e mon ɗen hara ɓe waɗaali ndiyam. Ɓe ɓoriray ɗum leeɓum leeɓum. Ɓe pooɗay ba'e mon ɗen ɓuri ko Alpha Condé pooɗunoo waare Mamma Saliou Camara nden. Général Mamma Saliou Camara. Wota o waɗ ɗum e ɗiɗi. Si Allahu laamiiɗo on jaɓi, o ɗum woni on sunni ka suuɗotono ɗon ɗon. Nanngugol mon Neene Usu, kidnappa Neene Usu ko sunnugol ka suuɗi. Sabande ma men yaafantaako on ɗum. Wallahi, billahi, tallahi, men yaafantaako on. Ko nannguɗon Neene Usu ko neeniraaɓe amen. Jooni wonaa yawagol men menen, ko yawagol kadi neeniraaɓe amen ɓen jooni yahan ɗon. Ɗum ɗo ko men donkinay on ɗum kosoti. Insha Allah. Ka rewetee wo, ka rewetee, e ka rewtetee wo, e ka rewtetee. Si Allahu laamiiɗo on jaɓi, Allahu on addanay men ballal ka men rewata, men waawa on donkinde sabu ko nannguɗon kon Neene Usu, kidnappuɗon Neene Usu. Si Allahu laamiiɗo on jaɓi. Meɗen jikka, min Jallo Mamadou Moutar Jallo Fa Jami, miɗo jikka on onon neeniraaɓe ɓen fof, onon banndiraaɓe ɓen fof, onon yaayiraaɓe fof, onon sonnaaɓe ɓen fof, immee daroɗon dankaranoɗon, lanndoɗon libération de Neene Usu e libération hedditiiɓe ɓen fof maɓɓe. Waɗee pancarte, ɗaɓɓon conci boɗeeji, mo bee mon, mo tikkawol, mo wudere, mo doloke, mo misuwaaru mum, ɗaɓɓon on fof boɗe, ƴetton aseetiije, pooluje, tappon, yahanon Mamadi Doumbouya e clan mum on, yo ɓe yaltu ka laamu, yo ɓe accitu Neene Usu Jallo. Ko ɓuri e yaawude. Haray ko ɗum ɗon woni min ko mi torotoo jamaa on. Onon neeniraaɓe amen ɓen, onon ɓee baabiraaɓe kadi, moƴƴuɓe ɓen goy, onon yimɓe moƴƴuɓe ɓen fof, Imme daroɗon, dankaranoɗon, dartoɗen ɓee ɗoo ayɓe men. Ɓee wonɓe wi'ude men wondema menen wonɓe yaasi ɓen yo men yahu Konakiri si meɗen suusi deedi. Menen men suusaa deedi. Onon wonanee en ton, wayɗo non hiɗon suusi deedi, wonanee en ton. Wonanee en ka yeeyɗon ndimuuji mon ɗin ɗon, yeeyɗon ndimuuji mon ɗi, yahuɗon tawtuɗon banndi. Accituɗon ko jeyɗon ko, yahuɗon tawtuɗon banndi. Ne'on huunde haa hewta ka nde soñetee ɗon, remon ngesa, accon haa ngesa mba mba rima, mba fuɗɗoo yoorude, fewndo ka mba fuɗɗotoo wondude ɗon, ko jooni hara ko soñetee mba, ƴetton yiite ukkon e mban ɗon ngesa. Yahon innon hiɗon sincude womba goo. Yehee sincon. Yehee sincon. O yehii sincugol, yehee sincon. Fewndo on soppii soppuru ndun, hiɗo wongitude. Neeɓataa sunnon. O remay ko ɓooyataa si Alla jaɓi. O remay. Ko wongituɗon kon kadi, o remay soppuru mon ndun. Yehen tun, ko woni yeeso kon ittay kumpa. So on sikkii ɓee ɗoo no mari kañum giɗo, on ɗaynii hoore mon. On ɗaynii hoore mon. Haray vidéo mi alaa mo e juutinde. Ko sabu ɓee ɗoo ɗiɗo waraaɓe e Neene Usu kidnapaaɗo on, ko sabu ɗum ɗoo waɗi si mi ari ɗoo, mi fellintinana on kadi ko Usu Falima, Usu Gawa, ko woni e haacude ɗoo ko wondema kanko, ko kanko lanndotoo libération Aliou Ba, neɗɗo wonɗo sabu haa Aliou Ba jogaa on, kanko e Usu Gawal. Kala kidnapaaɗo ɗoo, kala kidnapaaɓe ɓen, alaa kidnapaaɗo ɗoo tawata hara Usmaani Gawal humpitaaki fii makko. Ko Usmaani Gawal woni kidnapude yimɓe men ɓen. Usmaani Gawal no haɓɓitii kala moƴƴo ka UFDG, o waltataa e yaasi tawi woni himo anndi fii makko sinaa hara o ronku. Ko signal ɓe waɗi ɗoo, no woodi ka ɓe fokkiti. Ko ko ɓe nangi Neene Usu ɗoo, ko signal ɓe waɗi ɗoo, no woodi ka ɓe fokkiti ɓuri ɗoo. Sen immaaki dariɗen dankaranɗen fewndo o wattu ɗoo. Ɗum ko teddungal mon. Jooni non fii wata ɓuru ɗoo, fii wata feƴƴu ɗoo, hiɗen haani immaade daroɗen dankarannoɗen. Usmaani Gawal no haanaa waɗeede e gaawol. Usmaani Gawal no haanaa watteede e gaawol. Si Usmaani Gawal wattaaka e gaawol, Ba Wuuri wuuraaka, o wuuriree wa wuuroowo kosan. Haray no mankani en piiji buy. Miɗo jikka, miɗo toroo. Sabi Allah, immoɗen, dartoɗen ɓee ɗoo ayɓe men. Hay si ko kaaƴe jogiɗen, hay si ko cabbi jogiɗen. Ko jogiɗen woo ko jogiɗen. Wakkiloɗen, golliren kon ko jogiɗen ɗon, fii no waawiren ittirde mone. Yawre ko yawaɗen kon fewndo ɗoo enen Fuutankeeɓe ɓen. Yawre ko ɓee ɗoo yawi en kon gila ndema fewndo Seeku Ture haa hewti Seeku Ba Konaate, haa hewti Mamadi, haa hewti Alpha Condé e Mamadi Doumbouya, yawreeji ɗi ɓee ɗoo yawi en ɗin. Wayri hay gooto e men sikkataano Mamadi Doumbouya maa goɗɗo arayno itta Alpha Condé tawata hara ko nde sattende nde wonduɗen e fewndo ɗoo kadi wondeten kadi e mum. On anndi ɓee ɗoo maninkaaɓe, mo no yiɗi yo welto fii maɓɓe, mo no yiɗi yo seytin, ɓee ɗoo ko ayɓe Lagine. Ɓee ɗoo ko ayɓe Lagine ni, musiɓɓe tedduɓe. Maninkaajo faalaaka ka Lagine ɓantotoo si wonaa kamɓe. Maninkaajo faalaaka ka leñol hay gootol. Ɓe faalaaka Kisiijo, ɓe faalaaka Toma, ɓe faalaaka Nalo, ɓe faalaaka Baaga, ɓe faalaaka hay leñol gootol si wonaa kamɓe. Yimɓe bonɓe ɓen non no e nokkeeli ɗin ɗi fof pette majji. Haray miɗo jikka, miɗo toroo, yen ɓeydu waɗde toraareeji Allah. Onon mawɓe amen moƴƴuɓe ɓe men anndi fii mum, mawɓe e ɓe men anndaa fii mum, neeniraaɓe amen moƴƴuɓe ɓe men anndi fii mum e ɓe men anndaa fii mum. Banndiraaɓe amen moƴƴuɓe ɓe men anndi fii mum e ɓe men anndaa fii mum. Yaayiraaɓe amen moƴƴuɓe ɓe men anndi fii mum e ɓe men anndaa fii mum. Ceernooɓe moƴƴuɓe ɓe men anndi fii mum e ɓe men anndaa fii mum. Ustaasuɓe moƴƴuɓe wonɓe yewtude goonga, meɗen renti on, meɗen anndi fii mon. Ko hatta men wowla fii mon, ko wota ɓee ɗoo ayɓe men yahu tampina on ka wonɗon e yewtude ɗon ɗin goongaaji, kono meɗen anndi fii mon. Yo Allaahu on wallu en toraareeji men ɗin jaaboo, o ittana en ɓee ɗoo dundarankeeɓe e hoore men. Amin ya Rabbi. Haray ɗoo mi woni daraade hannde le 11 janvier 2026. Ko min Jallo Mada Muttar, Jallo makko Jam. Mi artoyay si Allaahu Laamiiɗo jaɓi. Mi waɗay audio ji tati, ko mi naɓiday oo ɗoo vidéo si Allaahu Laamiiɗo jaɓi. Jooni haray meɗen waɗde amora asora haa heɓa ka sora on si Allaahu on newni jaɓi. Mi artoyay e mon. On jaaraama.